ñande mawbare nogas jeeɗiɗi joko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi caggal jibinede annabi Isa mo jami kisi goni e mum o in hawri e talata nogas ɗiɗi dew haran hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeegom fergo ñalde malande men kettoɗen Lawguure Fulfulde TV. joni kay mi jaɓi ko kalɗon ko fof ko gonga kono taade ɗemɗe ina ñamodira wasata hayso ko ɗemgal gotal gonnogal gurnogal bindetanogal maygal woni nattugal woodde so ina woodi kalane kam. aha kay won ɗemɗe gurnode godnode kadi bindanoɗe nattude woodde ɗum ina woodi eɗen mbawi rokkude yeru ɗemgal gadingal windede e dow leydi ndi ko hiéroglyphe ina nanodira wonde ko kangal adi fentude bindol e dow leydi ndi kono ngol bindol hande natti woodde. caggal nde hiéroglyphe fenti bindol fenésinaɓe ƴette mabɓe bindol ina wiye fénécie walla phénécien grek naɓe kañumen ƴette fénécinaɓe bindol romain naɓe gari kañumen ƴette grek naɓe bindol ko ngol ɗo bindol biyetengol romain jibini bindol hande biyetengol latin. hande o ɗemɗe mawɗe gurɗe ɗe ko ɓuri hen hewde kutorto ko bindol biyetengol latin woni ɗemɗe bindirteɗe ummade nano fayi ñaamo wadde sen paami tan ɗemɗe ina natta woodde e fawade e yeruji dokkaɗi ɗo ɗi ala ko wurnata jalɗinta ɗemgal so wona darde sagataɓe mum. koye sawtuwol Malaɗo Diallo mo luggiri booli boɗeji teŋel e jaayi mo juuli jeeri darogal yontaɓe si mo ñaabiɗe kili ole arɗo dia mo windi ñiibi. Lawguure Fulfulde TV wi en digali ɗi galda e toɓo ala ko kunnata ko noon haala ka alda e golle ala ko nafata golle ɗe galda e labtugol ngala ko jencinta yo jam ñallu saro e adunaru ndu kala.